musidɓe am fulɓe ndaroɓe fulɓe TV ko Kerewan Samba Sila mi bonani on ɗo joni noon min gari ɗo e ɗo maaro ko uneteɗo woni ko SMC woni SAALIW MBAALO and Children Group ɓe gandanta ko ɓe ndemata ɗo mbaaro ha ɗe jeeta joni min gari ɗo ɓe dende maaro ɗo min tawi ɗo goɗɗo mo gandanta on ko ɗo gollato mawɗo a jarama. A jarama. E inde nde komin wiyete SAALIW MBAALO. An kala SAALIW MBAALO. Ko an jogui affaire ndema ka ɗon. Komin tigi woni joma compagnie o miteɗo SMC Group. SMC Group ko ɗum woni SAALIW MBAALO and Children Group Limited. Yes. Eyyi min gari tawima ɗo min jiiɗo maaroji kewɗi pesama ha paari joni noon ko heddi tan ko jokkugol ngol joni noon ko maaro gila tuma puɗɗa remde maaro ɗo mi nanano SAALIW MBAALO ɗo Gambia ɗo kala ɗum mbiɗa SAALIW MBAALO joni mi yiya haysi nananima joni mi yiyima nden noon ko ɗo min jaali to maaro ko taw ko hombo woni SAALIW MBAALO. Ok ko SAALIW MBAALO lebdata ɗo ko Kerewan Samba Sila ɗo mo jibina e hitande witende balɗe ko lewru jitende January 1976 ɗo Kerewan Samba Sila ɗo han noon dande nde ɗi nangi par ce que sa yii ko wonɗo ko ari ɗo ko fof ko he inde SAALIW MBAALO ɓe ngari mi jibina Kerewan mi jangi Kerewan mi mawni ɗo mi immi noon mi yalti ɗaɓɓoygol to yaas ɗaɓɓerete to yaas nde Allah newnani kam mi arti kala pour hollude sa a yeehi a ɗaɓɓoy sa a heeɓi han kono a arti ɗum ɗo goduɗa yafam tawima a wi noon ɗo jangguɗa oɗo jangguɗa school maɗa ha jippiɗa fa yaltude. Primary school am ko Kerewan Samba Sila ɗo mbammi ɗum. Junior school am ko Birkama Ba mbammi ɗum. Senior secondary he high school university ko Nigeria mbammi ɗum. Joni noon jaaɗa jangguɗa tan ha paari gartuɗa ɗo en woɓɓe mbiya joom si yeehi ha janggo e arti yahata office aji to joɗɗo ɗumen an tawɗa kono artuga man ga ndema nden noon ko hoɗum jiiɗa e ndema ka walla ko ɗum saabi ha hakkilma yaha e ndema ka ha addama ko omo woni SAALIW MBAALO. Ndema ala ko nandi aduna kala ko jiiɗa ɗi yaha hande ko ñammi wawima a wawta julde e ɓaawo ñammi a wawta pilde football e ɓaawo ñammi a wawta wadde politique e ɓaawo ñammi ko ɗum gandata ndema ɗi waɗi barke ko ɗum waɗi kam motivé ko ɗum waɗi kam encourage pour mi natta e ndema ka mi holla pour mi wona example kulle hollude kala ɓiɗɗo Gambia joggiɗo mbawɗo humnande ɗo e a moftude kalis ma to yaas ma jogoɗa ɗum e banque tan ar mbaɗa ɗum invest hona tan he demal tan kala ko jiiɗa ko naɓata leydi ndi to yeeso artu kalis ma o nattinaɗo kono min noon ko ɓuurmi yidde kono ɓe mbad ndema kalis mumen o he ndema par ce que a ñamat a ñamminat a sakkorat keɓa baraji kulle ñama hen ɗum ɗo foof ɗini he ndema eyyi joni noon garen ɗo maaro ɗo ko tuma puɗɗiɗa remde maaro ha ko gokkata yimɓe ñama andon ko ñamata ha ko mbatɗa yeeyde ɗum ko tuma fuɗɗi. Eyyi ko puɗɗimi remde maaro ko e hikka ko duuɓi 5 kono duuɓi 4 jawtuɗi ɗi foof simi remino han komi waɗanno encourage remoɓe ɓe kulle local farmers ji ɗi kulle mi okka ɗumen awdi e mi okka ɗumen kala pour mi holla ɗumen ndema ɗi waɗi barke kono noon rowanin puɗɗimi wadde processing tini mi rutto mi yeeya eyyi kila ko woni ko duuɓi 5 hikka puɗɗa gila puɗɗa yeeyde nden noon ko développement no ɓamdata ɗum keɓɗa e sengo maaro koye ko mbimami ko puɗɗimi remde he han ko duuɓi 5 kono ko puɗɗimi wadde process pour mi yeeya ko hitande ɗum woni hikka yes ɗiɗa duuɓi fof simi remino komi okkiranno mi waɗa encourage yimɓe mi okka ɗumen awdi mi sakko mi itta asakal mi okka hoddiɓe kono rowanin noon mi fuɗɗi wadde process pour mi wawa yeyde e maket ɗo mi yiya ko hono woniri ko puɗɗimi ko noon e jeeyi alhamdulillah mi yii hen ɓamtare tigui par ce que hanki e ɓuuri hewde ko fof maaroji ñamtanoɗi ɗo ɗi koto yaas ɗi guittatano kono min he nder ɗiɗo duuɓi 5 fof mi sodani maaro to yaas maaro ngo ndemanmi ko ñamanmi koko gokkirami so tan mi soodi maaro to yaas taw ko nden ko goɗɗo gokkanmi e leydi wondi taw wona hayɗo amen ko ni woniri. Eyyi nden noon ko noon par ce que hayto komboto joni a yaɗɗi sakuji maaro ɗi gandanta ko SAALIW MBAALO ɗum ɗon kay wona ko humpi yimɓeɓe nder Gambia ɗo kala ɗo mbiɗa maaro SAALIW MBAALO ko rek joom haysi sodani ko ne yii ko walla yii coɗɗo ko joni noon ko gila puɗɗa ɗum ɗo yeyde ko hoɗum kodi ko keɓɗa hen ko sengo caɗele walla ko
challenges ɗi gandanta ɗum ɗi ɗeyma tarde nden seeɗa. Eyi ko ɓayi hunde fof ko seeɗa seeɗa miɗo yetta Allah e dow laamu ngu ganduɗa min tigui komi pato ngol laamu te ko hen nder laamu Alaji Adama Barrow e parti mbiteɗo MPP ɓenin dari wadde encourage ka en kala pour ɓe jiiya demal maaro ko yeeyi to yeeso pour yimɓe ɓe mbaɗa réalise potentiel mumen o wawa wallude walla ko heddi ko e komin jii caɗele e demal ngal ɗo hande ɗo ko dowri ayi kerewan he capital ngal no woɗɗori simin ndemi han minen jogui ɗo stoji amen ko ɗo min ballinta a tawa woɓɓe ɗi to nder Banjul Serekunda ɓenin paala maaro ko kono gaaɗi woɗɗani ɗumen te minen ko ɗo min mbaɗi force stabilisation ɗo woni head office amen o so a tawat wattuji goɗɗi yimɓe lamdoto minen maaro kulle ɓangol ɗum ɗo naɓa ɗum toon so nata min jogui toon business goɗɗo tawa ɗi sattani minen ɗum sanoda challenge yes is one of the challenge. Okay. Kono ɗum foye muɗum a tawi ɗi waɗi challenge kono ñawoña maaroji maɗi ɗi jaaha kombo toon so ɗum ɗon ko weltare tigui noon mi dami ɓamtare tigui joni noon min gari ɗo ko Rofeda min tini noon Rofeda kadi oɗon wallodira e Rofeda no feewi e joni noon ko hoɗum keɓɗa ko jettaneɓe ɓe sengo Rofeda o programme mumen o ɓawi ko programme rewɓe kono ana laari a tawi ɓamtugo rewɓe yara yesso kadi ɗum ɗi tawa e développement joni noon mi waɗi interview woɓɓe gandanta mbi kam aɗo tawa e doyɗe ɗe gandanɗa kayen tammiti Rofeda ko ɗum wata min haalande sengo Rofeda a jarama Fulɓe TV Rofeda ko dental ngal ganduɗa e darani demal e negol dabaji he wallugol rewɓe ɓe pour ɓe jangga métier juuɗe pour ɓe mbawa walitade koye mum ɓe mbaɗita sukaloɓe mumen koñ tawa ɓe birtaki to goɗɗo e nde ɗum waɗi ɓe kettini kam e nder yimɓe kala ɓe kokki kam position e nder Rofeda pour wawde darade hen temi darima hen waɗi ha darimi hen mi yii ko miijo am go ko gon kala ka en kala ɓe jogui as miijo mumen ɗum woni demal so ko ɗum waɗi min goni hunde wotere min nangodiri pour wawde wallodirde nabde leydi ndi to yeeso nabgol leydi wona joɗagol to office tan woni nabgol leydi to yeeso an kala sengo ngo kerɗa so a nangi ɗon ha tiiɗi tan ko aɗa waɗa développe aɗa naɓa leydi ndi to yeeso ko ɗum waɗi ha mbawmi tawede e Rofeda walitade ɗumen wadde ɗumen support ha he kulle ndema mumen e ko yaari noon yes donc noon joni ko ɗum keɓtami ko ɓeydanda minen ɗo ɓawi min andi wattu ɗo ka maɗɗo busy te time ala ko ɗum mbawata ɓeydande daroɓe Fulɓe TV e sengo hoɗum woni Salif Mbaalo guila e production maɗa ko mbatta ha e ko mallata yimɓeɓe walla ko développement ko keɓta e leydi he ko jamiranmi Fulɓe TV ko ɗum woni no en nangodir guetoɗen daranoɗen ko emin daranoɗen leydi ndi daroɗen e sengo ñamete en jii aduna o no yarata nen so a laari hanki wiyama ñameteji men kewɗi ɗi ko Ukraine ɓe gimmorta te Ukraine ko 40 million people si woni ko ɓen ndemanta 2 trillion people te Africa fof enen jogui billion ji ɗiɗi yimɓe Africa si woni ko 40 million people remantanin enen si ɓen keeɓi probléme enen fof en bulli nden enen poti lamdade ko emen haw han wawi so ko on motivation paalami mi censa ɗum gande leydi fo leydi han ɗi foti hebde more than enough te miɗo yamira Fulɓe TV kala no ɓe mbawta waɗirde encourage rewɓe ɓe e sukaɓe young youth ji ɗi no ɓe nattirta e demal ɓe keɓa self sufficient mumen ɓe mbaɗa développe wawde wallude koye mumen tawa ɗi moƴƴi hen miɗo yamiri on ɗumen ɗum kala no ɓe jangguin ɗumen no ɓe jangguinirta ɗumen ɓe kolla ɗumen demal wona baso tan foti remde ko noon yimɓe ɓe cikkuno hanki ko si a ala ko ñamɗa natta e demal hani demal ɓuuri ɗon demal ko business e lucrative business aɗa wawi hebde kalis aɗa wawi hebde Allah aɗa wawi hebde baraji aɗa wawi wallude yimɓeɓe aɗa wawi ñamde ñamminora nden miɗo yamira foof no nattu hen yes jarama tigui assalamu aleykum musidɓe daroɓe Fulɓe TV ha joni ko Fulɓe TV garani on ɗo Kirano Samba Seeɗa hanki ko wonno welewol ha lancing hande noon mi ala mi mbayi tan min garani on ga paroji ɗo kadi e daren ko hoɗum woni ɓe remde ɓaade hanki mi waɗi interview Salif Mbaalo mo gandanta on demowo mawɗo nder Gambia ɗo mo remowo maaro wona ko ñamatande ha watti ɗi yeyata walla wattaɓe supply nden ala ko mbatton toon daara minen ha yesso jiyon komin keɓani on ɗo han ko a jarama mawɗo e inde nde min ko mi wiyete Ousmane Balde eyyi min tawima ɗo guese Salif Mbaalo ɗo ko hoɗum e groupe he an ko ɗum woni golle ma e groupe he alhamdulillahi rabbil alamina e Salif Mbaalo Alaji Salif Mbaalo Kerawan Samba Sira compagnie mum ɗo ɗo wiye SMC groupe ko mi woni general manager compagnie o
ko mi woni affaire liggede dal kala no jarata mi aborto dum non seeda e ko yakki kala mi abbo ha watte inchallah e ko minen won do faro do taw joni Allah wade ngari ga faroga e jottirde faroto non jien ko mbawto gollude hen kono doni kono mbota hembe halanta bi hojtade faroto e ko woni e faro ko tawn alhamdulillah rabbil alamin do gonden do ko do woni nattirde farongo sabu sa laari ngol lawol ni han e jottima do ko do wiite faro mayo go sengo do ni wiite faro mayo sa hebi faro mayo han keba to wiye laacel e ngoda sengo gani wiite joddu do faro mayo do jamanu folo wadano di balangeji ni yaade do ko bridge wonno do ko wonno do nimbe lumbata ni do ko mayo lawol mayo wondo so do lawol mayo do joni tuba ko be nde ko be gadde e wagol do cadele yaade kulle wagol demarcation do ni do ko bridge mawdo wonno do ko lawol ndiya wonni ngol wuddo do ha to laacel to de be ngari do sa laari do han do ko lawol ndiyam wonni do ko lawol ndiyam mawgol wondo do ha kono non be ngari ko be cukki lawol ndiyam gol ndiyana hebatano yawtire to pareji to ko dum taki ga yawta hebde ndiyam hay sa laari do nan ko do woni lawol ndiyam gol sa laari ay ko hudo do ko fof ay dum do foko e parade tawa ala do ko lawol ndiyam gol tawa do ko lawol ndiyam gol ko lawol ndiyam gol ndiyanda imori to number 1 ari number 2 ari number 3 ardi ni ardi joddu taw ardi joddu ko dam rewi do ko sala mawdo wonno do sala do be ben yaba non tan jawta jahan tekinam kuba joni hoto sala o ko be coki sala o walla be coki sala o joni hoto andi yawta yaraga awa donc cadede ndiada wawta yawta yara jawbe mbadi ya gawi to joni ko tobe mo guditi dula kulen ndiada jipporani ko wanno no haadam do wonno gawol ada andi farongo ko ga doga wonedi si ndiadam jengidi ga doga han a wawano jippade to pareji to ko non ga sukama jobe guditi to ataw ndiana kulle ara yotane di pareji to ko cadele he ndiyame wonta no bete wona seeda joni ala mbatten tan joni jehen to faroto jiyen kadi faro no tifordani no woniri ton ni inshallah ayado fof jido ndongol ngol ko henduno ha do yimbe be ciusno do yaade kono wona ngol sukiri ngol fodi fora sobe do foko pareji gondo wona yi do ko foko pareji gondo ayi so ngol lawlo wondo du foko fora soppe de libe kono bawo topita kani wondo yimbe jida do ni fof do ko pareji gondo do foko jida jungo ma nyamo do foko pareji ko do wite joddu do wite joddu ba jungo ba lo hambe fi ayi do ko yimbe be dewta do lawon ko jaaro pareji to kono fodi cukki dum fodi foda farfede soppe andi ko ga woni farongo ko ga woni jakale pacar sanani jakale pacar han ko ferlo jahalingo e ferlo pacangor den do en jippodo e montagne biida hono wadi haybe biidum farongo jahali pacar ko wadi ha wi'a jakale pacar ala andi tuba ko be be ngarno be ngadno projet moy nogo sibe longinoma han ferlo jahalingo be ndiya nongo tin sibe longori ma sengo fundangi han be ndiya sengo pacar ngo e on tuma non ko dati wi'a jakale pacar kono do wi'ede jakale pacar minen ko min jibina ko min tawi do ko balisel number 1 number 2 number 3 ko babaji amen di e gonno do jogido masingaji manuel ben pompa non ndiyam si ceedu ngu yoni han si ndungu ngu yoni han pompetake taw ma ngodi heewi hangoni takki on to non ndiyam dam ara dam ndungu ngu ligere comme takki minen do min ligoro pareji di ndungu ceedu kono non joni dole ngala te technical service o don do uyti no bete wona yi do ko do wite number 3 number 3 ha do ko number 2 ko do yeso woni do wite number 3 ayi do suka yi number 3 ayi ko do wite number 3 on jamanu jonon de be ngari ko number 3 ko do wite number 3 time amen on jamanu ha do ko maro ko yaltano do ma sallahu wona ngo fero do lad jungo ma nano ga ayi do ngo do konyeji do do ni ngo fero gani ko do min jenganno so ne be ngari ay do sabi mangol lawol nian ay ha sappu ngol lawol yata sappu ay yona san joni heede do ay be ngari ko be mbadi he laabi a fami be mbadi laari to mayo mangu ngoni mayo mangu ngo hay ay so ko to no number 1 to yeso to heede sappu to keba balisel keba number 2
joni kala keɓa no battiri mo cangɗen to cangɗen ɗo ayi mi suka parji ɗi liggaka ok ɗo ko maayo mango kolmami ngol ala ngo jiiɗa to farma e to ngol ko ngol wonno ngol gulmbol ayi mi suka yi ndiyam ɗa ngol wara ngol yata ɗo ha ngol yahanno yawtini kono andi ngol warama andi ndiyam jo yata ko hoɓe mbaɗi ɗum laamu ngu walla ko ono yimɓe noon ala minen min janggano wattu ɗum ɓooyi ko waɗade al ha kay ngar tan ɓe mbaɗi kono min wattu min nano ko pulotaji joguino ɗi laabi fi ngalano ko a lumbanno jahaɗo farma to ha donc a lumbanno jahaɗo farma to ayi to nayi to to ɗeyri jiɗa toon ko to wiyete kanja kati a yaha to faroto ko to wiyete kanja kati a faami ha ɗo fof ko faro wonni ɗo fof koye faro wonni ko ma fota reme ɗo hikka nan ɗo remaka pareji ɗi fiɗi ñaɓɓi exave to ala ko fitti ɗi laaɓi ha moƴƴa joni ko neɗɗo wawi ɗo ɓandu ɗo neɗɗo wawi ɗo liggade sa heeɓi an ko liggora a wawata liggade kono si ɗi soppeteno han ko huuɗo wonni eyyi biko liggaka so yimɓeɓe eyyi mbiɗa ko matériel woni ala te laamu ngu wowi wallitade matériel kono taw goyata matériel on alhamdulillah so ɓe ballitima kala ɗi moƴƴino bete kono ko noon foti wade te onon noon golle mon ɗe naga gollete onon ko guesele mon tan mboton gollude minen SMC groupe minen guetono bete wona seeɗa saabu through the leadership of Alhaji Salif Mbaalo mbon heeɓi anni e moƴƴo he ndi leydi hakkude me Allah ko neɗɗo cukale kemguel anni e parɗo liggade he ndi leydi saabu Salif Mbaalo saɗaka ho aɗa heeɓi ho a heɓani kala wattu nodduɗa ɗum tratto jemma mo findina driver mo ma ya liggoyo ya hoɓano goɗɗo farmu ngo ya naɓanno goɗɗo e maaro mum ko ma ya o e maaro makko ko hay jemma ɓe mba'a maaro ɓe ngala wattu fotogol minen kay ko min gari ɗo kulle wallitade ɓe gurene yimɓeɓe foof bagol maaro ngol noon kana hay simbo caja ko cajata ko série walla eyyi ɗi woodi fam Alhaji Salif Mbaalo ko neɗɗo mo gandanta fa yiya haala fimo a wawata humnude ɓerde nde ɗi laaɓi ha te ko neɗɗo patɗo liggade ko neɗɗo joguiɗo yermede padi goɗo simbo wa'anima mbo laari ko mbo wa'anima ko dal yonani ko ɗumane ko mboyama mi yaafimama fi Allah e hawtine laaɗo sabu ko ɓerde laaɓi kono noon somin daari no min mbayitani hen e komin mbowi farogo min mbayi ngo foof haysiya ko tawi sakuji wulude keɓɗa minen ko sakuji jeenata min ɓanta haysiya ko sakuji capanɗe jeetati keɓɗa minen ko sakuji jeenata min ɓanta hen mbowno min ɓanta ɗum machallah ona okka on kaales ko yoɓa on maaro ko on yani maaro ko ne heɓa kaale wawa yobde ko ɗon okku on maaro ko okkuminen maaro so woodi ko famɗi ko gandanta sakuji noga ha femile ɗum ko heewi koko yaafete ha ɓawa mawɗi ko neɗɗo jooma anni e te ko neɗɗo laɗɗo ɓerde suka ono du'ane Allah walla ɗum mo ɓeyda ɗum liggueɗe jahaɗo ngol hakkude me Allah ɗo moto meeɗa ɗo yawtu mawɗo ɗo ko hakku fuɗɗi ɗo dariɗen ɗo oɗa yiɗo ko ɗo woni ferlo ngo ko ɗo min ndewanno fuɗɗi ɗo yahanima ha dartoy to maayo to ko hoore dondotonoɗa maaro ma ko gadda ɗum ga mbawa huɗɗinde maaro ma ko ɗum fof ko ndiya wonno ɗo to fof ko ndiya wonno ko laawol ndiyam ɗo ala ndungu ala ceeɗu gadiŋaji gonno ga faroji gadiŋaji gonno ga jakatuje kanje putete wallanta buudi ɗum wattu gaɗa fa heɓa ɗum ɗo balaŋeji ɗo jonon ko ngol lawol woni hakkude jonon ɓe gaɗi number 1 e number 3 ha number 2 ha number 2 e number 3 ko ngola woni hakkude mumen number 1 ko to hetiri to de urkoñ to urko wiite urkoñ to ɗo ɗi waɗi maayo eyyi eyyi kono noon joni ngol lawɗo joni rewa joni rewe o warkama joni ndiyam gimmoto ɗam gaɗam wawata yawtude ga because gawa ngo aɗa andi Allah watta ko bone Allah kala ko waɗi ko jiiɗa waɗi sababu ko waɗi ɗum sa yi no ngol waɗino gulumol ni ardi ni rewi ni taƴiti Allah andi ko waɗi ɗum because faro ngo sa laari an ga ko dongal so si ndiyaɗa warde ka dongal ga han a jippoto leyto kono gawa warkama joni ɓe mbaɗiri gawol ngol to yeeso to kulle ndiyam ɗam ƴeeŋa arta ga sattat pareji goɗi ɓi pareji dongal ko fay goto remdade men jo saabu a wawata men remde ala ndiyam wawata hebde ndiyam ceeɗu ngu wawata ko nungu ɓe joni mbatten tan ƴen yesso to ni ta ɗumani nan hakkude fantan e roku he ɓeesuwal ɗi heewi ɗo garam liɗɗi ɗo ko juggol mawgol wonni mawɗo kono ngol warama joni ɗum ɗo heɓata ko ɗo ɓeesuwa liɗɗi aɗa wawi tiddoli kono aya ñaɓɓi maya ngo ko ɗo ko ndiyam wonnin ɗo ko gawol mawgol wonɗo juggol mawgol e mama men goɗɗo Umu Bari pareji mum ɗi gonɗo yeeso ɗa ha ay to jiita to ko toon machine o darino mama e baba men goɗɗo wiite Samba Fulo on dondan on huɓɓanno on machine oɗa machine gonɗo to yeeso to o nombo wanno ko Bocar Salla wonno toon ma e baba men goɗɗo on pompitanno on machine si ceeɗu ngu pompa ndiyam ɗam eyyi ɗum ko ceeɗu ngu kono ndungu ngu mayo ngo ka a tusi adde ndiyam ngo woɗɗaki ɗo ngonala ngo woɗɗaki ɗo eyyi ngonala ngo woɗɗaki
jono ɗo hemno lawol ɗo ɗi hemno lawol fof juggol ara ni kontina yaha heede joddu yaha faromayo yaha laacen kono dande nde ɗiɗɗama joni ɓeɗɗinɗo joni ndiyam artaɗo oroɗa yawrata o karam ƴeegal seeɗa fulɓe mbiyo doddu ko fuɗɗoto seeɗa si ɓooyi han a yettototo jahata to anne amen e jikki amen si law subahana taala si jaaɓi laamu ngu min wallitima minen min keeɓi ladde ɗo min liggi heeɗi paraji wonoy he luwa mo gandanta minen poɗi min mbawi min liggade wallahi min liggoto ɗi pareji foof ha comme taki SMC groupe Salif Mbaalo Alhaji Salif Mbaalo o immi daral o ɓangi yimɓe waɗi ɓe employé nde mo waɗi ɓe employé kulle ɓe liggodira mumen sa laarini a yiɗi paraji fof liggaka wona yi emo wota liggade mi suka yi pareji ɗum ko pareji gonni Gambia fof ñamat ɗo maaro ɗo ɗum fof ko maaro woni wona yi ko janomi Guinée Conakry ko jaami Koundara ko ni wayi ton ko ɗi golla ko ni ɓe keɓiri pawe wona yi ɗi pi ko laabi ndiyam andi ɗum tout Allah kala ko waɗi ko ma heɓa mande ko liggira ɗum ko fof ma mande nde wona ɗon so Allah lattindima ɗum wona yi mi suka yi wona yi pareji ɗi kaw ɗum fof ko faro wonni ko ladde woni ga fof jungo ma nano jungo ma ñaamo kono welirima darita farko wona yi lema e remaka joni sa ala tracteur moƴƴo max focosil moƴƴo aɗa wawti ɗon a wawata nattude ɗo ala excaveto ko sammi ɗumani ko honoyde ko asi gayɗe ɗe a wawta nattude kaw jakal pajar wo ko initiative moƴƴo ɓe kemnonon mi suɗata ko magala ɓawa neɗɗo so a haala tan haala hakkude ma e Allah o noɓe garduno ni tani ɓe continue noon wallahi ko hay caɗele yimɓe ɓe keftano joni dara mi hollama ɗo hunde a nani jakali pacar ko ɗo ni jakali pacar wona yi ɗo ɗo jiiɗa ɗo wona yi ɗo fof ko parejo gonne ayi ko maayo ngo wonto cubaloɓe ko to gonanno ayi mi suka ayi so ɗo ɗi wanno juggo ngol juggo ngo kolluma minigol ngol juggo rewi to kono toon warkama on to ko ɓe gari ko jakal pacar gare mi holla on maayo aɗa andi ko wiyete maayo ɗo ko maayo wonɗo ko ɓe gari ko renoɗo mañaji ɗo boddi rewta ɗo sa yi tan mañaji dula boddi rewta ɗon saabu mañaji ɓe boddi suusa mañaji ko mbaɗa ɗum pak yo ko ɗo wiyete jakal pacar wona e machine aji ɗi fof ɓuuɓi naɓama machine aji ɗo bonno ko ɗo machine aji ɗi gonno ko onno fuel tanko ayi ko onno ɗo gasere wate ɗo ngo maayo ɗo ndessan ko ɗo min mbulotono ɗo ko henduno ha taɗi weyɗi masallah ay ɗo ɗo jiɗaɗo fof ɗo ɗe e ñagataje ni fof ko maayo woni fof maayo ma ngo wuɗɗi ɗo Gambia maayo ma ko riva Gambia e ko saldudu woni ay o machine ay ɗo ko ɗo pompanno ndiyam yaha jakal pacar nder ɗo taɗi moƴƴi ha ta minen keɓanno ɗo maaro ɗon ndiyam ɗon rewta yaha to jakal pa ɓe pompa paraji ɗi aɗa andi o machine ɗi heewi doole bonoɗo ɗo ɗi hewno doole ko kay o ta ko ɗi gonno ɗo ha joni yan ta ndiyama kare e Gambia wullani maaro ta yimɓe ɗi toppiti ɗumen billahi walla Gambia wullani kala machine ji ko jakki walla ko ɗe mayna kumpa woni e sasa si ɓoƴƴoɓe gaccani ɗon ko noon ɗon ko noon machine ngaji ɗi kabir laamu ngu ɗa jawara ngu sansi ɓe ga e machine ngaji ɗi puɗɗi yakkode e accede ɗi jakkoto noon seeɗa seeɗa ɗi boppa ɗon joni onon SMC ɓaɗo ɗon garda e doole mballugol koyemo mballugol leydi ndi est ce que oɗon keeɓi plan fi ɗaɓɓugol ɗi machine ji kadi gartira ɗum ɗo gaddon ɗum beela molliɗon kala mo nema moɗo takko ɗo fof naftoro hen alhamdulillah rabbil alamin ay kama haala Alhaji Salif Mbaalo hande simbo heɓino on ndin jawdi jojo billahi wallahi talla mbo sodat ɗum fulɓe mbiyoyo lekki ko si tutama han o machine mo jiiɗa ɗo ko machine pipe ji mawgi wono ɗo no balomi ni hakkude men nene am singi foɗino ɗo ndiyam to ɗi gawi ko toon min mbultono wona ga o de to naɓano ndiyaɗam to tigi toon min mbultono ta heewi teb kono nde laamu Jawara iwi laamu Yaya Jammeh ari ndessan affaire o woppira seeɗa ha majji toppitaka awa nguɗo kala laamu ari minen ñaagui wonno kamɓe toppito ɓe mbatta ko wonno ɗo ko ana ɗi paraji ligga kana ayi armi hollama gare wona yi ɗo on jamanu ɗo ko ɗo cubalo ɓe gata ɗo ayi ɗo si maayo ngo heewi no bete an ani jagal faade ko ɓe gaɗa ko ɓe jogino idea si maayo ngo heewi no bete an ko ɗeɗan ko ɗo rewanno
horno yakkuga onayi mi suka yima ngono takiri nana ngo heewi ngoni takki do wattiro on do ngoni jippo no ngoni hora no ngoni takki ngoni heewi do foko maayo wondo har heso do ko sukku tan dum do foko e ndiyam do foko e ndiyam tawa o do foko e ndiyam tawa do foko e ndiyam tawa onayi do foko e ndiyam tawa joni ala andi ono on jottata ko ga e mebi so on ngari ga han ndahan jahan sapu be kolla on pareji di tan on koti a fami ko ga woni pareji di teno a wayi do yaada gila ngada do ko fulbe tv woni fos ko ari do fos min ko jimi ko e teleji ko ko hollitedo ko fof ko sapu de mi sapu ha ko di machine aji nabama o meeda min de meeda ide tele ha di machine aji gonol jodi mi to bidaka sabi jamal ya jamme min de mi ya mi tele wona yido ay o machine pompino han ko wite o be mbiando supply engine ko wona banu ndeno to pareji to si pareji di jeyi ha maaro ko ani ndiyam he maaro jogi kaldigal happu kaldigal si kaldigal ngal yoni tan ay be wonnobe do be ndesan be podan ndiyam le mbadi so machine god on wurtata ndiyam itan to pareji to arti am ko maayo ga dum to bidaka non ta dum to bidana haajo he o bo wulano do maaro ay goto on wattu jagal pacar do maaro sa ayana pulo goto nabi temedere ko fawi 50 maaro temedere ko fawi minen ko koy min non pulo kaaji ko wondo na dum hantel thousands of plot ndira windo wona ina do machine woro wonno do ay suka yi SMC group Alhaji Salif Mbalo si Allah subhanahu wa ta'ala si wallimbo o hebi katan ala ko mbo anenaki ndi leydi ala ko mbo anenaki ngo faro demal ko ƴiƴamun he woni mi Ousmane Balde on mi woni no soldat duubi sappo e jetati komi soldat kono billahi nde SMC group immi gandumi Alhaji Salif Mbalo do femmini do ko hunde nde gandanta ko fota topitede ko fota abbede gambianje di poti immade ballito yimbeɓe gacca ko jooɗi he office aji di leba di kacca di mawɗi no ar jara ɗo follere nde liggoɗa maaro ta sodani maaro min de mi wari sodde maaro mi wari sodde maaro no hay hoorejo mon no ko ɗum wi yo kañ wari sodde maaro min naɗo maaro hay akko maaro hay mi waɗa guluji sappo mi saɗa hay sodna maaro goɗɗo han ko okka joom ko na sodna joom ona yi ko kay okkirat ko ɗum wi sa honki dam gam mbiɗa ko faɗa mo laarama tan kono suka e fulɓe tv kayngal han goto fana waɗa saku maaro ɗo ha yetta jalluɓeɓe ha he jawɓe on gadi ko faro mbalɓe ga ko mbalɓe ɗi ko mbalo leddata ɗon wallay ko kallamami ɗo ko nam Salif Mbalo no wallite donc gonga billahi no wona mbi ma ɗum fof ko pareje woni ara ɗum fof ko faro woni ɗum fore maka ɗum fof waɗi aydul e machine o yakkima yakkima ha pari te kadi ndiyam ɗa ɗo kadi kalama ndiyam ɗa sokama ɓe coki laabi ɗi jagal pajar ok ɓe coki ɗum kono ɓe kaɓani ɗum feere ɓe mbaɗi machine pompa ndiyam ɗam yaha joni kayɓe ɓe jeehi joni oɗo soktata ko machine o yahani joni machine o ɗo ndiyam ɗam hana waɗa lawol to ley ko yawti lawol ngol kono aɗa jagi ɗum ayan gulu bongol ayan ho ayan concrete ho ayan laabi ɗi ho ayan sokima ko ɗo leyɗo ene wonno pongo ɗo leyɗo woni hattano yimɓeɓe jawtatno mawɗo ayan ko ɗon ko noon ho ayan cegengel ayan ɗo cegengel ɗon mi laabi ndiyam mi laabi ndiyam ayi on jottata ko ga ok ko ga woni faro wona yi ɗon fof ko faro woni remaka laabi remaka ɗo ko manki ɗo ko tracto ma fokosin kendejo wona tracto ji ɗumani jaha England gadda ma fokosin moƴƴi codaɗi ɗi loppoɗe ɗo ɗin tracto ji ɗi ganduɗo jaga fayi ɗatno ɗo ɗi manno jamɗe e sengo he koyɗe ɓawo he ay ɗe jamde ko waɗatano ɗi lofotako kala no hunde ñaɓɓiri ɗi nattat kala no huɗo ñaɓɓiri ɗi nattatno ɓeɗen jogino tracto goɗɗo on ko farfotono ay ɗo no huɗo ono wayi ɗon on ko ƴeŋal si farfinoma ɗon ko ɗiggat ley to ley farfo ɗum ha ɗigga ko farfoto jogino farfoto ko sengo ɗi wanno jogɗo sutteto hettiranno ko ɗo woni ɗo ɗo wiyete jagal pajar SMC group si Allah walli minen he ala he dew bawgal Alhaji Salif Mbalo billahi wallahi tallahi mboto dole mun ɗen te moni eto inchallah neɗɗo wakkilo walla mi duwaw kala parɗo nattude business e wona ɗum fa wona business sabu si mima wona business an e ko loto laaɓa ko ngari ma ɗaɓɓa e ko ɗum tayataje mi haala aya Europe to ɓe mbiya kala ɓurɗomo jawde woni demo sa wiyama ɗo an bamma ko a demo ɓe mbiyama ayi noon joom jawdi ko enen ga si wiyama ko a demo wiite he ayi noon baso walla mbo ala hunde ko ɗum ɓe ɗamini mawɗo ɗoya wonde joom jawdi
a